Musidɓe miri kon fof mi lando seɗe jang alhamdulillah min ame jang nodde nelanɗo bote please jeji o nodde nelanɗo bote please yoten fiɓe imamu ɓe labe yaltuɓe wi labe ko jamfa andira ɓettito Allah moƴƴa ɓe labe ɓe mbuyno moni woɓɓe nen nano na imamuɓe mi julde ɓawo fetude no ɓurde mi julde ɓawo ɓe anda konnuɓe faala o nattimuɓe ko wiɓe faala no nattirɗo yaltirɗo donc no metti labe lungu no metti ono wiyay pita ko gere andira mamu wujjay koyin ko komo yagal dingira ko peebe jimbe donc onon ɗum ɗon wona problème mi ɓaatu imamu haalani on gonga wonde ma labe ko jamfa andira on yalti on fof mo ata ko gombe na non woniri ɓila ko gonga usaji ɓe haali foppo ɗandi histoire ji fuuta ɗin labe ko jamfa andira ɗum non ko non woniri bote please mi venay labe wona jamfa andira parce que ɗamande am bote an haalay gonga toi tu dis la vérité andarata fiɓaɗa hiɗi ko ma ɗum fiɓa ko ma ronka haalde gonga so fotiri wa fello bote please tekke rondo bote please turi ko mi jeejima mon frère andini men tawi usaji ɓen ko gonga haali ka na non woniri onon labe na jamfandira ɗon c'est ça la vérité mi ɓuyɗa yalti wolle men ko fotta adde preuve wonde ma labe ko jamfa kombo labe jamfi natiri he labe jamfi ke goy sene nati ko histoire ji labe no jamfi vrai sandari hande kon haɗi pullo laamu lagine jamfa labe kano tawa goy on se dit la vérité jamfa labe kano tawa haɗi pullo laamu hande lagine surtout labe pita problème maɓɓe ɗi fop no ko ɗum on conséquence no hoore mi wimi yehi hande leydi lagine on se dit la vérité ko anduɗon labe o ɓe ustaji ɓe nandi labe ɓuri on ko anduɗon diina wo ɓe ustaji ɓe nandi diina ɓuri on wawuɗon haala wo ɓe ustaji ɓe no wawi haala ɓuri on ɓe ustaji ɓe ko labe woni ko maɓɓe yiɗiɗon labe o ɓe ne hiɗi labe ɓuri on par ce que kamɓe moyen ɓe représente goɗɗo nder labe ɓe yalti ɓe ni labe onon labe ko jamfa andira ɗon jaɓe onon labe ko jamfa andira ɗon ɗum ɗon c'est écrit noir sur le blanc mo kala no mari histoire ɗo Fouta Jallow onon labe ko jamfa andira ɗon bote please na non woniri mi partenaire am fo no moni no waɗa publication ji naatiɗo yaltilɗo Sayfon Boy mon artiste préféré mon président c'est pas vrai non woniri kana non woniri onon labe ko jamfandira ɗum accepté ko non woniri jamfoto moƴƴa non ayi mo labe mo jamfata ko na labe ko maɓɓe ndare mo moƴƴa radio régime no jildidiri c'est la vérité donc acce sonju gommen uku gommen siseji ko tawata vraiment na importance so nama labe ko jamfandira ko non woniri ko jamfa andira ɗum acce fi Allah naɓugom waɗugom piju kono ton ko asi vayi donc c'est ça la vérité affaire à suivre pour des plus de ma réponse je vais revenir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi anditine on tumbolle jokkaɗe ɗin oɗo centre to Rukia Dibreka haɗa ka centre ga kala hatton jindo e ɗiɗo piiji wano marɗo probléme wano ko wonete ko wano jinna seytane ñanne dabare marɗo probléme wano fi jiidi marɗo probléme wano hella ka sonnaɓe fi wano règle ɗi no tampindemo maɗum hella wano faiblesse sexuelle no tampindemo maɗum immoride so tigi no mari probléme wano ko wonete ko bile ha o tigi hulay yawa si tingol hoyde koyɗi hulɓiniɗi mo mari blocage ka golle makko mi andintina on kadi meɗe mar centre kadi wonɗo Sénégal kamɓe nata ɗon crossman ñagga mi hakke ɗon numéro ji ɗin kala faalaɗo humpitaɗo ɓuuri ni aɗa wati ko nonda ka numéro ji ɗon